Ko soynotonoo kay so saami foti ko hocceede. Ceerno Malick Sow ari banndiraaɓe kuutoroɗe. Ceerno Malick Sow, joom ganndal toowngal, joom ganndal timmungal, cellungal e fannuuji ceertuɗi. So tawii yiɗde ma woni ko ɗanngal caggal leydi, mbiimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum. Aan cattiraaɗo dewgal, ɓiɗɗo walla ni ka commerçant, aɗa yiɗi njeeygu ma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow. Aɗa wondi e daɓre, kunuɗe, gorko ladde walla ni geɗe ma fof ina catti, mbiimi yaɓɓu koyɗe ma haa toon to Ceerno Malick Sow. Aan banndiraaɗo jiɗɗo jokkondirde e Ceerno Malick Sow, hono mbaɗta? Waɗ composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaaw jaabaaɗo. Wallahi. Noon yaari. Min de ɗum kam faama, ka ɗum hoore fof mi jaɓata ɗum. Mbiɗa? Ɗum de so neɗɗo haalino mi ɗum mi jaɓata ɗum, mbimami. Ko tagi? I an Buubel min no wayni min Buubel ni wene warto. Min cikkano mo suusa ɗum. Ana annda. Eh, Buubel. La ilaha. Ɗum de so neɗɗo haalino mi ɗum mi jaɓata. Laay, min de mi hulat ni yimɓe ngoppa haa jamma. Haa hakkunde jamma, nder jamma. O ummo moykino seese. O naata e nder woyndu. Walla o ƴetta laɓi. Buubel tan. Woyndu no way ɓadaade min ni. Min kay mi yehi hay ɗo. O naati. O naati nder. O naati. Mi baabiraaɗo Jolfo, chef de quartier o, séeréer o. On ari ɗo, ne ngaddumi on, on pour yo habde e kawo. On ari fuɗɗiima habde e kam, kam haalni mi goonga. Aɗa anndi kam haalni mi goonga ko min tooñata. Aɗa anndi ko min tooñata no yimɓe ɓe. Min tooñata nden. Nden, eey, heen koɗnoomi. Mboɗo tooña yimɓe ɓe. Après kawo o woppi histoire o, baabiraaɗo Jolfo. Patmoomi boowal. Piimoomi ngalluuji. Piimoomi ngalluuji, baabiraaɗo yiiliima, ari naati ɗo. O naati tan, o haalni ɗum Buubel. Mi tinaani tan haa njiimi Buubel waɗi tan naati few e woyndu ndu. Tan min boowal darimi, hannde mi darimi boowal tan nanmi kundum, nganmi ɗum ɗo ko neɗɗo naati e woyndu. Seeɗa o maaya tan, mbaɗmi virgule, tan ndiwmi, ɓawrimi wuttam, mi plongé. Tan miiji mawɓe nan ɗo, tan mbaɗmi plongé. Nde mbaɗmi plongé, aɗa anndi fuuri mboɗo woowi naatde e maayo ngo, e doori maaroji ɗi. Ɗon mbaɗmi pulu pulu, nanngu moomi, ngaddi moomi. Ñojjumi reedu ndu, o yaltini ndiyam, mbaɗmi tak tak, njaltini moomi boowal, mbii moomi jooni mi woppi histoire. Haw yari ndiyam ɗam. O yari seeɗa. O maayde. Min kay moom. Enen nden ɗeɓi dañde gacce. Seeɗa maay. Sa woppaani histoire, Buubel kam ma sanko ɗo e galle he. Mi woppi. A woppi? Mi woppi. Ɗum siiraani de. Te mi haalan ma enen woyndu ndu enen koddi. Te Buubel ngannda hakkille o moƴƴaani. O sellaani. Wonaa ɗen ɗo ƴoƴaani. Wonaa mi haalni mon ko kangaɗo. Ko kangaɗo. Wonaa mi haalni mon ko kangaɗo, on gumani. Mi hannde jam mon ko kangaɗo. Min ngonmi miijaani ni, est-ce que mi hoorata? Alaa. Jokkat hankadi jooni juule. Jooni juule, so juula, an kay hankadi. Samba minim juulde, njaha. Won neɗɗo woppaani Samba, mi woppaani Mamadou. Hay Salif mi woppaani juulde. Salif juulde yo, Samba juulde, mawnum juulde, e taanum juulde fof tawaani mi ɗo. Wopputan mi hoora Buubel no watti. Buubel kam ma warto. So Yero changeani. Woppu ko kaala ko. Wartoto. Ayo, ayo, hunuko moƴƴaani. Wiimo ko haalata ko moƴƴaani. Haalta ko ɗum moƴƴaani. Wiimo ko haalata ko moƴƴaani. Min so Buubel maayi, holto dañanmi debbo? Hay no a pari kay. An kay so Buubel maayi, a yaadata mum tan kono a harmini debbo. Eh. Faama. Maaya hay dara. Ala, mi yiɗa maayde. A yiɗa maayde kay, Yero yam, a maayaani. Jooni noon a wonat neɗɗo tan, nani? Min mi suusa bamule. Bamule woni ko mi suusa. A suusa bamule? Bamule ɗi jamma o niɓɓiɗi turo, waɗi kadi murtoode, murtoode. Sa diwi ni, aɗa doga malaykaajo ni, murtoode ñiɓere e ɓanndu ma. Woppu histoire. Ɗum woni gumɗo no haala haala niɓɓere. Woppi. A faami? Woppu, harmin, wiya harmini. Mi harmini. Ko heddi ɗo e korka ka hankadi ne. Ngona neɗɗo, ngonda yimɓe. Ala, hoto hoot tan ha yimɓe. Wonde yimɓe, ngona neɗɗo. Sinon tan sa yeebima ha Buubel naati e woyndu maayi an Yero, wona. Kay Buubel so maayi yo. Ah, woppu ko kalɗa ko, ana wawa woppude, o wi oro ko woppu ko haalna ko, haala makko no mawni. Seeɗa maaya kejja. Woppu ko mbatta. Woppu ko, woppu. Ay, non, non, ala, ala. Faama, ƴeew ko mbaɗɗa ko. Ay, jooni hannde o humtotaako, anna ittu ni faama. Buubel kam, ça pas d'histoire. Jooni o sanko. O wartoto. Min mi ba, ko mbaɗɗo histoire. Min mi ba, ko mbaɗɗo histoire. O yo woppu ko wiyata kam, Buubel ko maayo. Woppu, faama, woppu. Buubel maayata, ala. Maayani. Maayani. Histoire. Janngo mi hoota. Janngo mi hoota. Ala, hoto ya noon. Hoto ya. Santi ɗo yeewata. Anne hoto. Ay, ƴeew, o woyi, ƴeew gite ɗe, ƴeew, ƴeew. Faama, accu ko mbaɗta ko, anne yidde no muusi, sa yiɗi ɗo Buubel ko ko woni ni? Nani salo. Mboɗo wattoyaaki. Buubel! Ii, way, faama. Buubel! Ñaw. Buubel! Gallo kam, jam tan. An faama, an, a warat o ɓiɗɗo? Jam tan. Ah, an jooni a anndi point o Yero hankadin. So mi yiɗi o régla tan, ko ni mbatton. Eyi, eyi. Eyi, moƴƴi. Gallo kay, waɗ jam tan. Yimɓe maayi. Hedde korka wadde jam dañaama. Ñaw. Jooni noon, aɗa anndi ko wiyetee ko garɗo ko kootoowo. Eeyi. Te kala mo hannde waawa jamma he min kirndor. Kala mo yiyata yeeso garɗo, eeyi, waawa yiide hoƴƴude muɗum. Ko goonga. Jooni noon, so a yehii, eeyi, yo Allah waccu hannde. Amiin. Mbaɗta hakkille. Amiin. A faami? Amiin. Ngoppa Buubel deeƴa, wona? Eeyi. Eeyi, comci mon nani. Ɗum ko minen jeyi. Onon jeyi. Ko wuppano ou bien? Ala, comci mon ñooɗon, kawma hetta noon. Ha? Eyi, oɗo. O. Eeyi. Ko Buubel jeyi, kañum e ɗiɗi ɗiɗo fof, kanko ɗiɗi keddiiɗi. Ha? Ko comci ma. Completuuji ma ɗiɗi, completuuji makko ɗiɗi. Ha? 20 000 ɗe. 10 ma, 10 Buubel. To 20 000 ɗi woni? Ii, war seesa. 4000 keddiiɗe ko passe ma. Buubel wi annda kaalis. Ala, ɗum wona haala. Annda kaalis, o bonnat kaalis tan. Noto mi haalan ma. Hokku mo 10 makko, ƴetta 10 ma. 4000 keddiiɗe. Waɗen pasantamo de, kanko pasanta hoore makko, no pasantamo. 4000 nani heen fawi. Ah. 4000 ɗe ko passe mon e njooɓaari mon. Eeyi, mi ƴettat nayi ɗi, kanko pasana hoore makko. Mo jogii 10 000, o waawa pasande hoore makko. Wona jooni ko kaalanoomi jooni. Ay, problème, njiɗmi ko njoƴƴinaa ɗum e leydi. Aan a wii kam jooni jooni a change. Mi woppi, mi woppi. Eeyi, wadde gasi. Mi woppi. Jooni noon, sen ngayni, soɗon njaha, mi tottuma kaalis o. Eeyi. Walla mi fecca tan, mi tottuma 10 makko, 10 ma, mi totta mo 10 makko. Eeyi. Passe o kam, mi tottuma, tawa an woni gorko jogoɗaa, wona? Eeyi. Eeyi, kay. Eeyi. Njiɗmi walla kam ko, mi nani won ko momata e caggal ma haa juufi. Njiɗmi ko ndokka kam produit o. So jamma ari, mi momana heen Buubel, mbele kanko woni caggal makko juufa seeɗa. Sabu mboɗo yiɗi dañde. Holko onon on e selli, wona aan? Mi waawaa aflaade ɗi caggal o. Min a meeɗi yiide mi mbiɗa moomo ni min hay kere mi haala haala ko heddi. Jooni noon ko juufni ɗum. He, ko nin jibinira mi waawa haala. Arsaɗen njaha. Eeyi. Njehen sukaaɓe nana padanno ma nder salle to ngara mbaynodira e men. Eeyi, njaafoɗaa noon. Hakke alaa. Hakke noon. Mi acci hakke, anna kadi aɗa yarlo, aɗa yaafo. Eeyi, min so mi yaafaaka mon moƴƴaani ko. Noon fof on maayat. Noon fof ko naar jahannama paaɗo. Jooni noon ko ndokkoton kam? Ko min ndokkan ma Buubel. On ndokkataa kam haydara? Ɓe ko hannde njaata. Hannde e jam. Woppu haa jamma. Alaa, wonaa ɗum ni. Aan ka jawɗo ko min ndokku ma ko Buubel. Min heccanki tan mi totti mo ɗo complet aji tati. A haali goonga. Hokkino mi ɗo henen complet aji tati moƴƴi ni. Ah, ayi. An kam Kajja, an ka moƴƴo. Eyi, minen fof kay min moƴƴi. An aɗa arti yumma. Ah. Yumma. Yumma ko moƴƴo, yumma mbaɗa teski toon ngonmi cukalel o ari Fuuta. Alaa ko rokkata kam. An ka moƴƴo. An jaabiiɗo. An faama an mi ƴewtindiima an, an a waɗa ha barke an. Alaa. O moƴƴaani. Konko nde ngarmi ɗo nde ni, omo ƴeewa mi yitere, ya hoot, mi yiɗa ko ngonɗa ɗo, omo amba mi. Alaa Buubel, an hoto wi noon, an nene kanko ko sehil ma gila ngal. Min kam kangaade, kono wonaa no feewi. Kala yitere neɗɗo ndaardi kam mbaɗa anndi. Heɗo mi gaay, mbeɗa moole Allah e Rasuulu mum. Hoto waɗa mi porte bagage, hoto lomba mi nder wolisaaji mon. Hoto nawam Fuuta sabu Allah. Haalanam holɗum cohluɗa, mi rokku ma. Min kam, inndam nde yahaani Fuuta, mbeɗa ñaagi ma. Ko wojjata ko wonata ɗo ko. Eeyi. 24 heures. E ɗi, e ɗum ɗo, ko ɗum ɗo ko mbatta ɗo ko. Make-up. Mi nawma toon. E lone ma ɗe. Ala, ɗe kam jahaani. Ñaaƴe ɗe ɗo. Ay, wona ɗum mbiyama waɗa barke. O wona dokkal makko ɓooyata. Mami rokke. Buubel, so tottima lone makko ɗe noon, a yiyata annen? Dokkal koye ɓernde. Allah. Kanko o rokkat ɓernde nde rokkata. Heɗo. Mi nawma to e hôpital. A nani, ɓe mbaɗan ma ɗe ɗo. Faama ala, oto nawma. Aɗa yiɗi yaade hôpital? Eyi. Eyi, ɗum wona ko toon heɓete. Eyi. Mbaɗa yiɗi. Aɗa yiɗi. E ñaaƴe ɗe. Ɓe kaɓɓete de. Kajja. A nani? E ko popportoɗon gojjon ko, so mi yehi Fuuta, mi foppo, mi wojja. Yimɓe ɓe mbaawa yiide mi. Ko min poppi, minen hay dara min poppaaki, ni min jibinira Buubel. Min ngaddi ko neene amen. A faami? Ɗum ɗo, min ngaddi ko neene amen. Min ngarti. Jooni, an won neldal ma garno ngal. Mawne o no wi'i. Neenam ko ɓaleejo way kono goggo ni. Wadde gasi. Neenam ko ɓaleejo kurum. Accu goggo noon, hankadi aɗan hoota. Goggo sa yehi ko onon mari yummon ko badduɗo e baammon. Yummon ko wodde kaw. Min tinaani de. Yumma amen ko waɗi voyage. Gila ngarɗa e galle ha nanaani ɗo fof problème waɗi ɗo e galle he Buubel. Sa yehi, sa namdama tan ko baɗɗo voyage. Wona problème ala ɗo. Ɗo nani? Mbasa min nawarde a nani? Eyi, jaañde. Mi nawata hay gooto. Hoto nawmi? Mbiyatmi tan an kam a moƴƴaani, a waɗa ha barke. Ɓe wona haalim rokku ma? Eyi. Walla yiɗa? Jooni mi hayti wadde. Mi haalinama mawno won ko nelluma mami addane. O yen Raki Ismaila. Eyi. O wino mo neldam portable, o neldami je wutte ko juuldumi. Eyi, ari, mami totte ɗum nawora, a nani? O neldima nan ɗo. Ndeysaan. Faami, an kay jooni laawol ma weli. En mbattini kam no wuuri. Ndeysaan. En mbattini dañi portable, mi nodda Jaarangel naaɓe, nodda Kahaydi naaɓe, mi watta noddude on. Wiya, "Allo, Dakar." Min ciftoro ko ɓooyi, ndeysaan.